mede weltani on ko subido men fi humpitagol ko fewndi e ko fandi ka der leydi men jamaaji diti men hande kadi en tindi talata 23 novembre 2023 men salmini yo me wi on ko sadi ko toli kono wona no woori non on newna na men me watte sokeji men tobbe janede won den honorde de kindiya ko suka woni ko lajal mum hubi battane ko yoli e ndiyan dun non woni ko wadi kidisi umurar no fe iri me watta dun don e fam mon ka der kumpite men do sa prefecture gawal en yewtira tumbo bowe don kadi ko suka woni ko lutti e den nokkure ko kange jasete bawto ko leydi ding ulfiti dun don kadi me watta e sokeje mon ka der kumpite men do anke en det ner no gaydi di novembre 2021 di parti ji politique woni ko senditi di place di be okka hella ka cnt si tay non bu yaltu no ngal tumbo dira mabbe don hino welti e sengo wobbe go ko asku modon no murado no fe yiri men kalfiyan ton don kadi ka der kumpite men do ma jediti be men ko ni wonde darto de committee honore de hitaw ito en tinde joni firten fensiten hospital fi fokkintingol kumpite men den en li jora ko fewti bangal politique be tawdabe o gouvernement transition wonno ko yalti ka capital men konakri bila nyande jene ha nyande noge ego novembre 2021 be hewtiri kindia ko fewtno yaltugol mabbe ka sare men konakri hewtira hella ka prefecture kindia e den nokkure kania kare ko yewtugol di golleji be wadata ko humiti de yitande 2022 sembingol nabbe dal mabbe hakkune mabbe kambe be ministre be e faltagol fota ko fewti di golleji ngulamu e der nongal tumbondiral mabbe ngal be no don premier ministre don ko mamed rabeyavogi wonno ko webitani be tawdaabe ka gouvernement makko ndubata ko ndo hewtina ko tawata ko jungo ardi do ko sayon fewndi do leddi mendin dun ko colonel mamadi dumbuya woni ko hendi dun don nyande 17 novembre 2021 ko ko be wadai no conseil des ministres e der dun don hare premier ministre wonno ko yewti don fota ko woni hulande cnrd dun non ko fewti wadugo leddi mendin leddi buttundi leddi aldundi ko fewti non newingol dun don e der gar tumbondiral mabbe wonno ko be jetti don e boreji edin non kadi wona ko hewtina horejo leddi mendin colonel mamadi dumbuya edi saaji araidi e der gal tumbondiral mabbe don tigi wonno ko be yewti ko humiti fi jawle den ka der leddi men do be holli be darta kadi ko fewti dumuraar non be hewtina be ministre be halfina be ko fewti jawle den on ko ministre de l'economie e o ministre yo ko fewti budget on non ki po gouvernement wonno ko weltani fota tedda paden ka der leddi men do e angi sande de be yetti den fewti gal yubondiral gal be fokkintini hakkunde tedda pade be ben e jemaaji leddi din ko du wadi be weltanino don fota o chef d'état major général ko fewti di golleji di o wadi e der gal tumbondiral mabbe don e der ko be hombayno gal tintidal mabbe don be ministre be ko hobe be halfinaabe ko fewti dinaji din e halfinaabe ko fewti dawla kan hella ka prefecture kindia wonno ko hewti don duwanibe duwani jemaaji leedi din e duwani kadi hore yo transition on colonel mamadi dumbuya hospital jokkito den kompite men dey yewten fayinti ko fewti muradi politique din bawto ko iwtingal tintidal mabbe e der balde didi e der tenere no gaydi di novembre 2021 premier ministre leydi la guinéenne dun ko mohammed �𙪧𙪢𝙢𝙢𝙢 woni ko wadi tinde tasande ekip iwro do hella ke dorsay ko tawata no ardino dun don ambassadeur leydi france din hikkordo la guinéenne do hewti gol non on mission ka pale don fitindugo premier ministre dun don hino fewti jettugo le boje ko humondiri leydi la guinéenne din e leydi france din dun wadi mohammed 𙋙𙪧𙢢𙢢𝙢 faranun taw wonno ko holli angi sande lando leddi men din ka sayon fewndi do e boje ko yetti finawrugo transition on haniri kala ko di shariaaji jopora webiti yetto kongongol e nde gouvernement on obediti don non ko fewti yubondiral leddi lagine din e leddi france din hikkinano yeso nantondiral mabbe gal be sengo makko non ambassadeur leddi france din hikkodo ka meden lagine do bayo yetti kongongol dun ko marque fombostier wonno ko bangine don hittanga ko humiti fi tintidal makko e horejo gouvernement on mohammed 𙙋𙪢𙢢𝙢 ure wonno ko weltani be fota ko fewti de bonede be yetti yaltugol ko capital men konakri hewtira hella kindia fi wadugol tintidal kambe tawdabe ka gouvernement makko wada yewtireji yetta e boreji kendeji haray dun don ko hulande mojere yetti don gouvernement leddi lagine din oto wadar jaajo ka leddi france e o mission iwrudo ka direction afrique du quai d'orsay wonno ko holli don be fami fota di e boreji di holli premier ministre watti don nantondiral e yubondiral leddi france din e leddi lagine din ha hewti e demo jobere sediawo ko dun woni ko men hebi cellule de communication au gouvernement leydi la Guinée hospital jokkito den kompite men de wonano mi holliri on non ka honorde ko tawata hino saati no jofingol hewtingol di dokumanji mana di kaydiji tawdete be de mojobere CNT hanki e ndete ner no gaydi di novembre 2021 de mojobe politique wonno ko tumbondiri hanki tigi e ndete ner ko tawata hino ardino dun don docteur Ousmane Doré e der dun don non be wawno senditude di placeji sappo e joyi okkari jokkube muradi politique nin ka der leedi men do haray non kon ko be sendituno don ko burno hebude placeji ko de mojobere an
nade ko tawata mojobe buy politique hino tawda don e de mojobe RPGR council don kadi hara mojobe buy hino tawda ton ben do mo be mabbe wonno ko hebi pilasi ji nay be jokkube muradi politique tawda be de mojobe FNDC ben don kadi hebi pilasi ji didi sengo kadi de mojobe ko pedde ko wakazalika ben don kadi hebi pilasi ji didi CPR no e kore don ben don haray mo be mabbe ko pilasi goto wonno ko hebi ko dun don tigi woni ko metti fota ben don tentini be tawda be de mojobe ko red bay haray dun don e sengo mabbe kambe be holli ko gidaale gidaale dun do woni ko sendira bay mamadou silla ko tawata ko kanko woni ko ardi de mojobe ko red o holli kanko hay o fala ka hide o wietedo docteur Ousmane Doure e sengo be ka RPGR council wonno ko be weltori fota konko senda don bay e wi se ko suape kuruma hay sitay sattende fota wonno ko yalti ko fewti dum muraru don bay mojobe politique de no duudi fota ka der leydi men do woni ko be hebi nantondiral dun don haray ko welo welo wonani be e sengo kadi be ka IFDG ko wakazalika bay o fewti na malandal docteur Ousou Fofana vice president de mojobe don tawda do de mojobe anad wonno ko be bangine don e sengo mabbe sitay be hebi pilasi ji buy hellaka se ente ton ko bay haray mojobe politique mabbe ne hino donni fota e jamaaji wondi ton din kadi hino duudi be non ka bloc liberal ko ardi docteur Faya Milmono be holli kambe sengo mabbe be tawta konko wada don ko dum wadi be fibi fondo hewtingol kaydiji mabbe nin kambe kadi be wallina dun don e disaaji araydi e mandinay tun non konko hebi de mojobe RPGR council pilasi ji nay hellaka se ente no jufini tuta e karaaji jamaaji buy ka der leydi men do bay sitay colonel Mamadi Dumbuya wonno ko holli ko be ciwli lamugo be fo tawda be ngulamu alpha konde wonata ko tawda ka cnte harande bore do wayi wasi ko be holluno ko wawali hunnede hospital Senyuri edun don hore jonde mojobere UFDG selu dalen jallu woni ko noddita tawdegol e tumbondire didi njane wadaide hella kala e aduna yankoje wonno do premier ministre kaledi men lagine do woni ko noddita tawdegol gasapo e naya bal tumbondel wadaingal hakkunde de leede europe leede afrika fokkitay dum bila nyande noga e joyi ha noga e jeedi novembre 2021 hella anesi ngal non tumbondira ngal nodditi o institut aspen france wona ko tumbiniri don to wadarjabe yokkube ko fewti muradi ngalu ha muradi politika la leede afrika leede europe ko fewti yewtugo fina bidal mabbe e piiji kadi be wawata wallindirde so iurino hella leede france selu dalen jallo kadi haray hino habba hella leede new york ko tawata en gonsengo don kadi himo noddita fi tawde gol o edition nayabo ko fewti haaju ko be wadata fi anditugol ko ko be wiyata african leadership award nyande noga e jeedi novembre 2021 waray dun hella indi leede new york ngal non tumbondirangal be satini hella indi leede new york don ko ardoto ngal ko lando ndi leede senegal dum ko makisal kanko woni ko persantata to wadarjabe buy helleede leede afrika ko tawata ben do woni ko wadi golleji buy nganaade helleede leede afrika hospital Senyuri edun don gouvernement non leedi lagine ndi woni ko tongi be jogiti be di nokkeli ko tawata ko jeedun don haray ko lamgu hellay takkondi andan ko e boje non ko jetti hande de 30 23 novembre 2021 be ministre betato dun ko ministre de l'urbanisme mana halfinaado ko fewdi darno diji din ka der leedi men do ministre jo halfinaado ko fewti leede de e o ministre jo halfinaado ko fewti hundare din kadi ka der leedi men do Ousmane Gawal Diallo Mori Konde e Lua Polama woni ko holliti don bilay de 30 23 novembre 2021 jogita go dino keliko jeelam ngon hella ka binde ndiyan haa e binde di tiandi dun don be tonga be hirsu e den dum bata kurundu be webiti be ministre be don tato wonno ko holli kalamantin jamaaji andudi woni ko hendi den nokkeli don ko tawata dun don har hino wada batte jungo e kaydi yo hewtu tinda kambe be ministre be don fi andugol ko honno dartita din don kaydeji hakkunde on jeedo den nokkure don e be wanno be batte jungo e dun don be halfinaabe hewgol dino keli don hella e di ministere ji woni ko landita mo be mabbe ko hikkori daragol dan karanno fi wa gonni bingonde borende be jettido ko du woni ko yaltintina e der dum bata kuru webitandu hande de 30 23 novembre 2021 hospital Pintin jokkito den kompetemen den e der ko rabbidi o suka tawda do e mojobere RPGR council wietedo ba amadouri mo inde mo lolliri entelo woni ko henye joge hande e de 30 23 novembre 2021 woni ko hewtinira hella ka brigade de recherche hella ka gendarmerie kipi ono wonno do e mojobere UFDG iwri don hewtire de mojobere RPGR council amadouri ba mo jokkira ko fewti jattowol jamaaji hebi rambuuri no hebiri o hari non on don suka pilentiji buy woni ko hewti mo ko fewti dum murado don e der kompetemen wa buraden e wi wobbe tawdaabe ka bengure makko o suka himo hasi ko wadane lande e disaaji araydi do hella ka brigade de recherche ka gendarmerie kipi hospital
Fantin yokito den kumpite men den de nyaawore ko feewti Colonel Mamadou Alpha Barry yo jon jawlejo Ibrahima Diallo wonno ko jokkiti hande de talataare 9 et 20 novembre 2020 hella ka Cour Supreme en den de nyaawore don Cour Supreme wonno ko bogiti de wullitande ko heewtino o avocat jo wondo dartanaade Colonel Mamadou Alpha Barry ko humitinde bore tanyanode nyande 2 juin fejjudum o tanyuno halfinaabe ko feewti muraade nyaawoje hulbiniide den ka Cour d'appel Conakry de no nyaawore ko wadi Cour Supreme ko o avocat jo wondo dartanaade Colonel Barry dari dankarani fi yo kiliyani jo mako waw hetude hore mudum kono dum do baawali newade ko dum holli harende bore ko holluno Cour d'appel dum do hino waawa wadede ko feewti landitagol yo Colonel Barry yobu adadu ko yaata karisi yahay dum million temedere e chapande nay mbudi lagine ko tonira wujugol o wulliti do makko Ibrahima Diallo de non tanyore ko wadi do Cour Supreme woni ko weltini fota be avocat be wonbe dartanaade o wulliti do e Colonel Barry dum ko maitre Mohamed Lamine Silla woni ko be holli don itti do haye so do sita kiliyani jo mabbe on hino fala wona ko fokkintini de bore ko waduno Cour d'appel ko dum woni ko webidi don on dartanto dum e sengono wondo dartanaade o tonyira do dum murado don dum ko maitre Salif Beyavogi be holluno non be tawta kambe de tanyore ko jetti don Cour Supreme bay dum don harebe jo porali o sharia hanudo ga jokkita gonno yewtere mabbe den on avocat jo do wonno ko holli kambe kadi be dartotani wona ko be jokkiti wili tan den ha ko labi yalta ko fewti dum murado don kiliyani jo mabbe on hetta hore mudum hospital sen iwri non edun do wonno mi hollirno on non ka honorde angal hiware jamaaji din hino burta ton firtude pali hella gawal dun nango ko fewti bila di golleji jasugol kange fudda e den nokkure don bay e de alatire 9 et 20 novembre 2021 ko suka soppita e don galuji binande leedi kisidugo jombudo mardo pay ko ngotu woli ko lutti e den nokkure don bay non o fewti na malandal ko miti dum murado don Mustafa Diallo goddo e wondo aynude den nokkure ko kange jasete don wonno ko arti ko honno dum murado don fejiri o holli e de alatire 9 et 20 novembre 2021 e den nokkure tumbo boowe ko men hejeno hakkunde ben suppitaybe ngalu leydi ndi wonno ko ulfiti don hella 16h dun kaka alansara kara non taw o molajal mum hubi don wonno ko yetti ala mana machine hu ukki don e ngayka fi dabbitugol kange bawto dum o jawi o yetti ala hum burko njandude kum o ukkiti kade der ngayka don ukki non tun haray leydi ndi woni ko yiwi e der ko dimobe ambe walliti la wonno ko me wawi hettude on fure don e kisan jawle kadi mo bindira ko yaata million sappo e nay fi wagol nattugol on fure don kasa yo non fewndi don meden dabbitude men daras me hite fureji go bay nini luri ndi hin ubbiti do fota ko dum wadi haray meden tanjini wobbe hin lutti ton maadi nay tun kasaaji sakkitidi do luttugol jemaaji din e din nokkeli ko kange jasete hin burta tun jalaade bay hella sigir ko tawata ko woowi kon hari ko din nokkeli don andira jasugol kange re jemaaji bu woni ko lutti go sengo don e de hitande hikka hospital fi hombugol kumpite men ɗen wano no mi hunorno on non ko suka wiyeteɗo Ousmane Diankafa woni ko luttende alatire 9 et 20 novembre 2021 e ngolciyangol kilisi jeeya ɗum ka commune urbaine kindiya e wi kumpite ɗe men wawi heɓude ɗen on suka jeeyaɗo e ngon hoɗo ɗon o Conakry wonno ko yuriyo hewtiri hella ka préfecture kindiya ɗon fi wondugol seeɗa kanko e ɓeego rewɓe makko koye nder ɗum ɗon non woni ko loƴƴi e ɗan ndiyan o lutti ton on non fuure makko wonno ko ɗaɓɓita fota so wawa hitede e kadi koye nder ko ɓe hewtuno fi tiragol photoji mana ettugol mbodoji e den nokkure ɗon woni ko on suka ɗo yani e nder ɗandiyan ɗon dajal makko huuɓi ɓayɓe landama ko humiti ndum murado ɗon ardinaɓe ko fewti murade cenɗi ɗin hella e nden nokkure ɗo wonno ko arti e murado ɗum ɓe holli ko hella e 18h sukaɓe hewti ɗo fi fijgol koye nder ɗum ɗo woni ko ɓe hammire ngo mayo fi tiragol photoji ɓayɓe hewti ka nokkure buye mabɓe wonno ko ukki e nder ɗandiyan fiyoɓe ƴettu mbodoji ɓawto ɗum ɓe jawi luttuɓe ɓen kamɓe kadi ɓe ukki koye nder ɗum ɗon non on suka ɗo woni ko lajal makko ngal huuɓi horejo makko wonno ko wallitimo fota fiyo wawmo dandude fooɗi jungo makko ngon haronki kono tawi o teddi o wawali mo ɓayɓe holliti men menen kadi min yawno min hewtiri ka nokkure ɗon fi ɗaɓɓitugol mo kono ɗum ɗo wawano newade kisan ko ɗum woni ko sifi Mohamed Silla ɓawto komin ɗaɓɓitimo fota koye nde tenerre 9 et 20 novembre 2021 woni ko fure makko on hiita mo mari harewa duuɓi 9 o fure makko wonno ko hewtinira hella ka morgo yo labutane mawɗo kindiya e madinay tun Ousmane Dianka fa wonno ko wattina e nder kikiɗere tenen 9 et 20 novembre 2021 hella kalansara jamaaji ɗiɗiɓe men nokku kala fo wonɗon men jentorde on faami hannde kadi ko fewndo o saahi ɗo wonɗen ardude ko fewti kumpite men ɗen mi weltani ken ko accitoɗon haajuji mon ɗin iɗon jento men si tawi ko ɗum muyo o muyi en tinda e ɗi saahiji arayɗi ɗo fifiroji kumpite go wassalam